Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jawwali mon kala pullo ɗo woni so pullo ima jawwali ma mangi ziar ñep wala todo mi segi dores wala bandiraɓe so pullo ara yewtanma on seeɗa e faade monsieur Macky Sall son excellence bandiraɓe mi ɓooyi on yide so pullo wodi ko Allah okkinmi ɗum ɗon wona ceerno okkata ɗum neɗɗo bani adama okkata ɗum on neɗɗo mboɗo yetti Allah noon ɓay don ko Allah okkata ɗum neɗɗo wona ceernaɗo wona goɗɗo te mboɗo yetta Allah e jinnaɗo am mi ɓooyi yiide yimɓe Sénégal naɓe ma en ɗaɓitiroye Macky Sall torso lerinde ñalowma depuis ko iwi e horejo leydi Sénégal mboɗo sikki yonani hay 4 mois mais bandiraɓe e puɗɗi yidede bandiraɓe ƴeewi oɗo image so tawi woni neɗɗo so darima e oɗo image taw ko Sénégal jola ɗo taw wona ɓaleɓe tan jaltatani ɗon so a yiɗi ko Europe gonɗa hay goto ittatama ɗon donc bandiraɓe mi yi on noon min mi jokkirta neɗɗo sababu min mi yitta gorko ala jiɗanmi kay ko golle maɗe jiɗirnomi son excellence ko plan mum plan Sénégal émergent yon yokkute bandiraɓe so tawi leydi ina ɓanto mi ɓooyi ɗum haalde mais hatta mi arta hen seeɗa fi mi waɗa on respresca ɗum pokko vostro mente laawol ngol mo jokkingol taw leydi ina waɗa développé ko ngol ɗo laawol rewta bandiraɓe monsieur Macky Sall ko Allah mo fewni e mo ceernajo fewni wona goto donc enen jettuno Allah kono noon ɓay africaine surtout nak sénégalais bandiraɓe wonoya ko yimɓe leyɗele goɗɗe garta wiide sénégalais ɓe nucce ɗum ɗo e nder Sénégal ɗum ko tubaɓɓe ɓe jeeyi so on paala ɓe jalta leydi monde wano osanji e gueɗe goɗɗe e goɗɗe te bandiraɓe min osanji ɗi nattumi ɗi foof mi yiyani toon tubako e liggo te mi naati kewɗi ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe tan mi jimi toon ino liggo te woodi osanji gonɗi toon ko sénégalais ɓe jaati comme so pullo arduni taw ko kanko jeeyi ƴewon tan e wasde no hawni e dow ɓalejo comme neɗɗo ara immo saare wonde ara hande saare Sadio yiya umen omo zardi so pullo waɗi ɗo umo nucce o walla jakkon grillage ko tubaɓe ɓe jeeyi so ɓe mbaɗi ɗum han bandiraɓe mboɗo labdi on ɓen ɗon yimɓe ko yimɓe hoɗumɓe goni donc resposta o Diallo Savage onon mbawi gaynande koye mum voilà bandiraɓe mi on min ko projet monsieur Macky Sall woni komi gomno tawto noon ko pullo hande kadi ɗon furankoɓe mbiyata e yande hawri e tellare voilà der hemplo enen yimɓe wonɓe ɗo e nder Espagne nder Europe par exemple somi yi on manam e nder namgal somi lamdima on que secteur tiene más peso en la economía española mboɗo andi Europe fof ko goto ko heewi
wawa ɗum famde ga joom o yitama ko affaire ndema walla gaynaka etc etc. min mboɗo andi hombo secteur joyi ɓuri jogade dole e dow économie mo leydi Espagne te mboɗo andi Europe fof ko noon. waɗanam tan misalji seeɗa fi mbaw wadde ubika min kala ko kalanmi tawa heɗotoɓe soko yimɓe jogiiɓe cerveau ji moƴƴi ma o mbawa faam ɓay mi laɓɓinana on kala ko kalmi hokka on yeruji tan bandiraɓe. Aéroport e porji e trainji maɓɓe onon gandi en dow ñalde wotere koko ɓe natinta e kaales halaka haala mbiya hitande e lewru halaka haala mbiya hitande ɗum waɗanoma ɗo aéroport Blaise Diagne e nder hitande combien de milliards ko natini. bandiraɓe ɗum adde mbimi on plan son excellence o min ko on mi gomi ha ɗo yareyande ko on mi gomi taw leydi ina waɗa décharge ko oɗo ngal o jaɓɓal son excellence yaɓɓingal jaɓɓata. on jii Macky Sall ko ari ko holko o liggi ko waggol kalluji waggol hôpital ji aéroport ji e port ji e addi train addani yimɓe ayiɗi o busji toujours mboɗo yiyannoon e yewtere am e aunque sia poco sempre usamos un poco con el poquito que tenemos la inteligencia lo usamos es muy importante siempre usar un poco de psicología es muy importante. neɗɗo o manam yo hay soko an tan ƴeftu tanmani ƴewtinoɗa seeɗa bandirawo hay so a jangani han ma won ko Allah hollima. donc bandiraɓe Afrique ɗum addi en mbatta développé jamais nunca ɓay enen gon jogui yimɓe ɓen ɗon ko dute on gandi dute kam koko maayi tan tawa ko ɗum ɓuuri hewde e africain ɓe te on jii affaire politique bandirawo neɗɗo wona gummoɗa tan walla an aɗa jogui kaales walla ana heewi haala gona politicien bandiraɓe politique hace falta que hagas una carrera politica. neɗɗo a wawa laamade laamu ha hebde leydi ha para mbi'a ko a jangowo politique bandiraɓe yo en kaltidirango neɗɗo tawa anda hay hunde wona député ɗum woni Sénégal taw hay subtirawandu anda waɗe député bandiraɓe honi ndin ɗo leydi yara. mi haalani ayi min ko kala ko kaalte ɗo min déjà mi haalino ɗum mi sopulo arɗo mi haalino ɗum donc vraiment ino hawni ala sago mi haala ɓay komi sénégalais komi africain komi ɓalejo te ɓurɗo kam yidde Sénégal ala. donc vraiment bandiraɓe toujours ɗum ɗo toujours so ƴeewi vidéo ji am ɗi mbo yaw sempre hay que usar eso hay que utilizar eso sinon malamen como dicen los catalanes. y siempre como dice El Salvador ya gente que no tiene que mover moblat donc en África ni amor pero más yo diría. donc bandiraɓe no hawni mais fi Afrique waɗa développé ino satti vraiment.
yo jam ñallu e men kala pullo ɗo woni eɓi julɗo